ganduɗa hono fedde ganduɗa fedde mawde taw ko fedde nanade e nder diwanuji ɗi kala woni ganduɗa fédération NANN-K ummi ha toon to Ɓundu nokku biyeteɗo Goudiry en calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen ñagoɓe kamɓene mbiyaɓe bisimilla ɗo e Podor kadi bisimilla mabɓe e Ƴella TV eɗen gonɗo e hoorejo mabɓe noon o wiyete ko Ismaïla Diallo ma o salmin rendo ngo o waɗa en kadi présenté holko woni NANN-K e holko NANN-K yahata Ismaïla Diallo mimo bisimilla mbani Ƴella TV mbani min beltima e garal mon ngal min beltinima on kadi e salminal moɗon min mbimba caggal ɗum ko indama yettodam ko Ismaïla Diallo hanki adi inde misiriyankore nde Allah ko moƴƴo Elhaj Ismaïla Diallo fawti hen en lolliri ɗum guiɗo dan leñol adino ɗum ɗon ko adi NANN-K walla ko adi Elhaj Ismaïla Diallo ko guiɗo dan leñol to banggue inde jole jole ɗum ɗo foof noon pulaar wi kala ko maayi e raddo ko jawgal woni sababu Elhaj Babou Man. Ismaïla Diallo amen jiiɗi namdadema ko fate fédération NANN-K holnde NANN-K fédération NANN-K sosa kadi koye nder e diwan Ɓundu beele koye nder Goudiry tan fédération NANN-K woni ko weltare mawde namdal ngal gandumi jamma e ñalawma subaka kikiɗe e kala waktu nde pindinami namnami mi jaabo ɗum ko alda e lor NANN-K sosama ko ɓooyi mi wiya jibini NANN-K no Babou Man heewi ɗum dande leñol jibini NANN-K APEBDEL woni association pinal e ɓamtare dande leñol jakon nde ganduɗa eɗen mbiya kewide nde 11 mois 2011 ñande sappo e goho ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e goho ko association pinal e ɓamtare dande leñol ko fedde witende association gilli ɓen ɗon wonɓe ɗon e mun Elhaj Babou Man saabi hande liggodira e bayruji ene liggodira e partenaire uji kewɗi Allah ene yaaha jamma Allah ene weeta ñalawmaji ene jaaha dartaki gilli ene ɓeyɗo mahade e nder yimɓeɓe ene ɓeyɗo mahade e membre uji ɗi ha Allah nanni noppi mabɓe e nder radio tawi ko émission RTS e émission yo Allah yurmo yaafo Elhaj Tidiane ande mo ɗo wonno hirde fulɓe e ɗemgal ñande hen lomto Boubacar Ba Elhaj Babou Man noddi haali ko femti e NANN-K présidente Aïcha Ball tedduɗo bitaɗo Aïcha Ball noddi ɓe kaali ko haala NANN-K communicateur traditionnel mo ganduɗa ene wiye Samba Coumba mo radio télévision Tambacounda chaîne 6 ɗon mo Tambacounda finance baga hunde nodda jeegom noddandu heñorandu pelle jeegom yanta e dande leñol wona jeeɗiɗi ɗon ɗon kabaro hokka koyeji ɗen ɗon pelle ko ɓuuri yawde yaccade fedde nde sosa ɗon e nder wuuro Goudiry tawi goto e mabɓe ɓen ɗon dokkaɗo yamirore yo aduna e lakara judde e raɓɓidde kala to nawmi ɗum yomi ya hayso ene tedda mi daasa hayso kesi ene ɓoro ene weeli ɗum joom galle makko yamiri ɗum Aissata Sy ma en garo e holi kanko ma en garo e nen sosnoɓeɓe goto wirnima leydi tuɗɗima leppi leydi teddugal leydi tuɗɗi ɗum leppi teddugal omo wiye Dieynaba Sy omo heewi wiide min komi neɗɗo komi dimannanajo kono ɗo e Ɓundu Allah waɗimi yo Allah yurmomo yafomo minen foof min mbi yo Allah yurmomo yafomo omo hen jeyno kono Aissata Sy nani ɗo ene tawa ñande hen tigui rigui Ismaïla Diallo min keeɗima cawtalima payidindi min dutti kadi dutto kadi ko fati ganda e namɗe meɗen fédération NANN-K ummima toon to Ɓundu ari ha ɗo ete Podor tawi jeeyi ɗum ko sababude festival Babou Man kadi a haali ko kanko kadi jeeyi sababu hol miijo o gadduɗon ɗo e nder Podor e hol anniya kadi ko gadduɗon e nder Podor ko yettere Allah NANN-K fedde NANN-K jibinama ñande sappo e jeegom lewru korka hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom 12 lewru korka 2016 ko nden nde sosa nde fuɗɗi gollade nde sosa tan nde fuɗɗi gollade finde mum wonɓe ɗon ene wawi settade lappima won jeegom lappi nayyi caravane sensibilisation tawi lappolen kala ko auto ji ɗiɗi min ƴettata min luwa ɗum wonɓe hen ɓe felliɓe jeeya wadde fedde ɓe mbaɗa cotisation luwa auto luwa chaine auto ji ɗiɗi dow e less nder e Boola heewa hamin coro département Goudiry mum cook gam wadde erago NANN-K on saaha min mbiyatno ɗum ko tinte NANN-K machallah ɗum gasi nde hucci kadi e gollal gongal reboisement maraîchage nde hucci kadi e alphabétisation duuɗi ɗiɗi ko alphabétisation embouche bovine nde hucci kadi e yilade alɗuɓe e anduɓe e partenaire uji hebloji karallagal nde tawno ko ndema awo gaynaka nalankago kam e karallagal 2018 min puɗɗi ɗo on taw makka NANN-K en hokkimi biye makka tan karram galle makko kanko Babou Man Toubabou Diallo o wi gaare festival hikka ɗum ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ko kolol sappo e goho biwol 11 mois nden min gari festival aduna min tan ko Babou Man wi min ɓundu koɓe gaare festival ɓundu foof région Tambacounda foof mbeɗan arde festival minen goni afɓe e nder ɓundu fellude jihaadi ɓundu e Podor julidira waɗa lawol ngol aduna min tan ko konngol Babou Man ngol saabu amin jeeɗa haala makko kala wi fof amin jaɓa deuxiéme fois min jii min gandi min ɗon wona Babou Man ɓaɗo utti lawol gari heddi koko minen mbaɗano koye men min gari mbiyan kadi ko aadi
hitande fof min jahat festival kono min garat tan ko darde yimɓe jokkodira min daña hen lawol fof koko min dañata hen ko heewi ko babamal hokkani min hikka e 2021 kolol sappo e nayyi ɓiwol korna kuɗaɗo hanno en rawne wadde 2019 e wonandi hen 2020 woto orto e leydi he kanko hanno en wadde enen fof eɗen jinno o arde ndeni hen kono korna haaɗi hikka min gardi e coftal amin gardi e mbaadi kasiri hanki e heccanki ko mbiɗa ko heewɓe nana Nann-K Goudiry kadi baba e hoore mum ari toon sabo wiya on nani on dañi référence Nann-K naɓe makko e lappole wiya on dañi référence o toɓɓe toon ɗon ko golle hikka min gardi produit ji kala komin mbawno won goɗɗum ko arani ni kono ko ɓuuri hen hewde min gardi amin kollir ɗum amin mbaɗa erago Nann-Kaji yimmiraɓe amen ɓe ɓiɓɓe yimma amen ɓe waɓe amen ɓe woto pattan ha babamal adda financement babamal wawi tan ko hokkude lawol ngol mais min gardi produit ji kewɗi ɗum mi wona domaine ma jomum e gaara hen Assassi en Kadia Kanté en Dieynaba Dembélé en délégation eyyi mami are présentation kono ɓen keedi e wadde présenté produit ɗi min gaddi produit ji kewɗi kam produit hen foof ala mo ganduɗa ko mo usine waɗi ala hen tomin gaddoy Chine ala hen tomin gaddoy Thaïlande ala hen tomin gaddoy ko minen pewnen ko amen so tawi ko ballal dabɓo jon partenaire amen mawɗo mo ganduɗa ene waɗamin financé ene yoɓanmin formation ene waɗamin foof machallah tabarikalla yo Allah junnu balɗe makko ɓoydemo e mbawko makko partenaire amen mawɗo experna ko centre mo ganduɗa ko agrofrontiére wimin udditi dendagal bureau ji mum udditi cuuɗi mum foof wimin garen Nann-K ko jiiɗo foof mbaɗe baba yaɓɓi ɗon kadi koyngal makko ne rawni ndo yaɓɓi ɗon ndo hooti tan ko usine aji programme uji kadi ha heewi machallah ɓenne kadi ne balli min kamɓe ɓuuri hewde dole kamɓe minen gaddata produit ji tokose ɗi kamɓe jogui produit ji mawɗi kamoji ɗi ciggoji ɗi ɓiɗoji ɗi gunoji ɗi Allah jarama experna kam ne jarama hikka noon min gaddi produit ji kewɗi kono harani ɗon ko Mansour Dine Gawlo Seck hitande bamal 2018 Goudiry o arino wadde étude beele Nann-K ene région Tambacounda Mansour Dine Gawlo o ari o tawi Nann-K o waɗi cimtol makko o wi baba komin jii Goudiry ko ma andu guila ɓamɗa Nann-K ma taw noon ka meeɗa yide Nann-K baba wi a yewtat ɓe gaari ko haalano Mansour haalano baba ko o tawi ɗum toon hikka Nann-K département Goudiry walla min mbi ɗum Nann-K piindi ɓamtare woni PB national waddi ko national et international hannde ko noon minen mi wiyata mo Nann-K e national et international ene ardi kadi yidde fildemo e rendo mum tawtorede ƴella TV ITL 2STV fof huccite amen min mbiya Mansour ene fof Nann-K naɓe ene fof windiriyankoɓe en mbi Mansour farba Nann-K min gaddnimo complète min gaddnimo tuuba min gaddnimo paɗe hanki gawlano wayanno min gaddnimo disa min pilɗo min dokkateɗugal Elhadji Bamal ɓi nene makko yo watta mo complète o e nan tawede en foof pile moon ko ala seede moƴƴani caro ɗum cakon ɗum e windere nde caggal ɗum so tawi en ɓeni min jiiɗo tabal ngal ene waɗi ganduɗa ko produit ji kewɗi mbeɗani tan ko e sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe kamɓe ndentiɗo hen kamɓe mbaɗi ɗum min jiiɗi goto mabɓe ara daro ɗo wawa wallude en ko woni ɗo ko e holno ɗum fewdira très bien ko adi foof Nann-K haɗani tan e département Goudiry layyi ha région de Matam min haalanma ɗum tawi ko caral tingal ne kay woni toon oɗo banam debbo guila dani leñol da haalaɓa ñanko Salmata Diallo ko présidente caral Nann-K Diaré Mabou ko caate ndenni mbaɗi fédération o no mbiɗa ni an ha Ousmane Baro mo ɓuulon kaje ko caral mbiɗa heewi ɗum kesal kono ko kiingal ɓuura nongal kala yo ɓam ko région de Matam jeeya oɗo ko ɓinguel babmal ko foof ko fansi ko Nann-K najo ko dan leñol najo o jeewa talibaji kono koye nder catal talibaji e nder département mo Goudiry trésorier général membre de fondateur Nann-K Aissata Sy duuɓi limtinde ene nanggui ene resna ngaalu bonnani kala nde ɓeeta tabat ɓurti ene wattini jawdi muɗum Aissata Sy dokke mo kelle bandiraɓe ono heddiɓe oɗon gandi miɗa andi mi jinggani oɗo ko Dieynaba Dembélé ko caral Yuppe Hamady koye nder département Bakel ko département Bakel département Goudiry région Matam fof rendi woni fédération goto ɓe mbaɗi Ismaïla Diallo président ɓe bakkinaji oto ko Farimata Diallo mo ganduɗa ko Bani Pelli département Bakel goɗɗo o ko bandira debbo Coumba Diop mo ganduɗa ko mbakanaɓe kala to darnuɓe ɓe daroto jamma e ñalawma reboisement ma jokkodiri mami nelde golle amen octobre ha tottidiɗo holkoɓe golli ɓeɗo bandiraɓe rewoɓe ɗo ɓe oɗo équipe holko gollikke e ɗeɗo kawle oɗo ko Kadia Kanté ko ñeeño amen kala ko jiiɗa ɗo ene ñeñƴina kala ko jiiɗa ɗo ene ñeña kala ko jiiɗa ɗo ene nanggodiri ko kanko dari ndeysan o golli ɗum eyyi Allah jarama a jarama en dokkat joni Aissata Sy o waɗen présenté ko wayno produit ji gel o woni détergent o produit ji sabuni ndi e ko nannden saabu dahar laaɓa jango machallah région Tamba fof ko kanko jangi ɗum ko femta ɗiɗo produit ko neɗɗo dari ɗum ko waɗi Nann-K auzubillahi mina seytani rajim en jetti saabu en jetti kadi jinnaɓe ɗiɗo wodaɓe en jetti kadi weltare
mi hebbinta hen haala ni ngati woni laawol so mawɗo ma haali gayni tan ala fa awa fotani fawtude hen konngol par ce que ko haalteno fof o haali kanko Elage Ismaïla Diallo ko Elage Ismaïla o wiyeteno kono Allah waɗanimo hen garta waɗanimo hen sutura waɗanimo hen weltade wiyama Elage ɗum hokki holko hokkimo ɗum so cappatori soynama dow holto fiili ha hucci dow ndenten ɓuuri certe arsuko heɓoto koye nder dental machallah ñande min mbaɗata créé nanka o are amen o wi nanka nena gollo Fouta ha to kalten han ɗo yataw ko janggo ɓuuri nimsa alana min hen hamin caggal Allah miɗen caggal joom galleji amen minen rewɓe miɗen caggal makko miɗen caggal Elage Baydi baba ma ko ma yeradde fof ko jawgal defi miɗen nana nanka miɗen nananno nanka kono nanka hande miɗen kumpiti nanka machallah miɗen kalfini koye amen bammal jamma e ñalawma subaka kikiti kanko hoore makko mo humpiti ɗum komin brave femme komin femme mille bras komin femme de ménage mone amen fof ne oppi joom galle mum ne wayni machallah ene wiyaya hakke kanko confiance mo hokka o sawo neɗɗo hoolaka wawa ko wiyede nawor rewɓe aduna o welani kono saɗa hiisi hoore ma to naɗɗa fo e yaltan minen hannde ala ko woni haaju amen so wona riwde basal e haɓɓude gude amen caggal ha tiiɗa min balla joom galleji amen min balla koye amen ene sukaɓe amen diwiri sa daari hannde machallah tabarakallah oto guite mbaw sa daari madar an daari eau de javel an daari nde ɗo façon ngaji sabunde nayyi nen ɗo an daari cengle ɗe an daari condi ndi ɗum ɗo fof ko debbo e nder galle nden debbo finan tan golle ngollo mum tan heɓa dow dankele jayi koye ene fatta e gorko ha ara so ari ala ko addi pundi ruuya hande jaam dañama addi jaam o ko pinal wiya ko civilisation wiya ko civilisation hande debbo fof pindo looti ha laaɓi haddi guure mum caggal en andi to fawata koyngal muɗum woni andi to fawata koyngal muɗum ko yimɓeɓe hande ne jaade jamanu koko bammal wi ko noon o wi hay linguma sa eñi yoori to mbawɗa yaade aduna he faɗa wawi naworde ngu jeeyangu wiyeteno ko liɗɗi cicca o wi ko moderne civilisation minen noon haala kaka fota judde enen fof eɗen keppi mi waɗanma présenté produit o e ɓeɗo yimɓam ha somi tawaka soɓe tawama ne moƴƴi machallah ngati ceerno ne yiiɗi fosina mum ɓuura ɗum ɓen jaɓgolmi ceerno kono minen fof komin sernaɓe miɗen ñaagui Allah tan nde Allah moƴƴinta battande amen junna balɗe amen ha sukaɓe amen jabta nanka yaara yeeso oto Allah raɓɓiɗin ɗum yo junnu ɗum yo Allah huccit ɗum dow oto yaa less ɗum ɗo ko farine enrichi ɗum ɗa ala murtoɗe mbaɗa sabunde ɗum ɗo ko eau de javel grain mbaɗa gandal maɗa heɓkuma eau de javel ɓurɗo urde eau de javel aji oɗo madar ko eddaji nayyi min ndendinɗo min mbaɗimo madar sa nannimo e ndiyam aɗa wuppa tekki suka ma ha gayna sumbo taƴata e ɗum ɗon fof noon ko ballal Allah e ballal jiɗɗo ɓamtade sa tawi yimɓe ne mbaɗa tan les maigre moyen so holko joguiɗa sa walliti jomumen to daari kaali fof kalan haala maɗa ngati so neɗɗo wallima a ubbi ko walluma ko janggo goɗɗo arata walluma ngati ko Allah haɗatuma Allah yiiɗa fisir wallu Elage daɓɓo joom ko jare mabuɓo jeeya Elage daɓɓo joom o jooɗino ko Goudiry Allah wattu yiɓe Keur Massar Dakar kono colel no dow hakkille mum ne less ndo tawi galami miɗen jooɗi hay potiji min jooɗe korɗoloɗe o daari o welti o yeehi o addi sohna makko o namdaki min passe namdal min so ñaami o namdaki min so lelima waɗe amen wonde amen ɗo ko Allah hokkuno ɗum ko hokkimi minenne machallah mbiɗen cara mbiɗen caaka miɗen mbiyeɗi juuɗe amen faade partenaire uji e Elage Baba Baydi Mal nanka Goudiry moye nulno yo wat étude ɓe garte makko o ari ha hande miɗen caggal Allah miɗen caggal makko en bas en arrière vivre avant mi salmini moni kala indi mum yettore mum e ko mi Kajja Kanté towto Fedde ñebbe kawo e Samba e fo noon ko mo yettani Allah wawi yettude sababu yumma e baba
e joom gallam miɗa yetti joom gallam no feewi machallah seydi gueye Ndioro gadi sabi ɗum ɗo fof omo jeeya hen gadi gorko ma kala koni immi wima ya andi ɗum ko yettore Allah no feewi miɗa yetti président acca sisawani mo sawata gacce jamma e ñalawma ko acca ñallata ko acca walta ko acca sayi ɗum kanko hokki hoore makko o wona ceerno haasidi gati ceerno ma woni haasidi wawa jangguindema ɗum ɗo gati jangguinte seeɗa accamma seeɗa wima ko heddi koyo won toon so neɗɗo ceerno ma hokkuma fof jamais kanko noon o waɗi ɗum mbiɗa wiyamo sisawande yo juddu hen balɗe miɗen jetta kadi Ismaïla Diallo président kadi mo wona haasidi o gimme ko gimme daroɗe ko daroɗe joɗɗe ko joɗɗe saabi ɗum ko gorko worɓe amen mbawno wiide gorko ne immi noon kono ɗum fof ko hoolare kadi e labde ɓernde e labde reedu sa laaɓi ɓernde tan hunde fof ko kuuse o kuuse yo rawnu tan so kuuse o rawni gueɗe ma tan peewan miɗen mbiyamo Diallo jeeri yo juddu hen balɗe miɗa yetta kadi équipe mo gardumi ɗo hono Coumba Diop en e Dieynaba Dambele e Famata Diallo e Salmata ɓinguel Baba Mal a salminama ha no woni gonga e chauffeur amen e Ousmane Baro e ko miɗa arte farin arisi o ko hunde wande fayida sabi kala ko cohluɗa kala kadi ko miijiɗa ene hen goo ende safra mawɗo peebluɗo e cukalel kadi cukalel peeblugel joni sa waɗani ɗum ruy yari gasi so yi waɗama peese poids mum ko normal a tampata sodde ordonnance koye makkari ɗen aussi ko noon makkari kam eɗen gandi façon ngaji tati koye condi cewɗe ɗen hutore so woni joni a ñamata aɗa wonde diabète aɗa wawi defanede calngueɗe e ñama sans probléme koye ɗum ɗo ɗe makkari e gosi ko noon conni ndi kadi foof ko même chose miɗen jetta Allah miɗen calmina Baba Mal no fewi miɗen jetta Baba e miɗen mbiyamo wonde kalifa makko Allah nanka département Goudiry miɗen mbiyamo kalifa makko Allah rewɓeɓe minen rewɓe de miɗen jiiɗi minenne ko faate ɓamtare ko ɗum tan min darani e mi salmini on moni kala inde mum yetto Allah jarama on jarama fédération NANN-K guila hoore tan ha laasi onon kadi o beltanama ñaganama Allah moƴere kadi Ƴella TV kadi ene salmini on ene juuri on kono o ganduɗa eɗen manta kadi ono directeur en même temps technicien kadi caméraman Amadou Won baɗa créé Ƴella TV ha heeɓi to heeɓi ɗo mbiɗa wiya moññamo kelle saabu ɗum fof komi cahabimi ɗum noon ko musidɗo moon tedduɗo mo Sall ɓuuri lollide gatamare Sall arno yewtidemo noon jarama